Assalamu alaikum ndaroɓe, on jarama, on beltanama no fewi, on gettama sanne e wonduke e jawleru kubaruji e taskaramji sakiraɓe media. Minna se Yusuf Usman e gila ɗo Abuja, lamorde leydi Nigeria, e mi wondi e kudiɗirawo am Hamidou Jaɓɓule gila ton Kano. Nder taskaram meɗen kongol sakiraɓe bana wowa kala nyande alat fu jamdi 9 yago jamdi 10 emin garana on darnde go ngam raruki dow toɓɓe mauɗe kubaruji Nigeria, kubaruji Afrika e ma kubaruji leyɗe windere. Non ma emin kumpita hoɓɓe tedduɓe ngam raruki dow fiji hande e jango. Modibbo Hamidou Jaɓɓule a jaɓɓama sanne nder taskaram men kikiɗe hande. Na sai a yalanama kairuji mi jaɓi be jaɓɓego. No mbaɗen no Abuja? Jam tan, alhamdulillah. No Kano? Alhamdulillah. No ndungu? Ba Kano kam min be ndungu min be gulɗum fu. Wallahi ndungu kam ha ɗo ma sanne sanne. To nden gulɗum bo? Gulɗum kam alhamdulillah e wodi ndikka. To Allah yettama, yalanama kairuji an e raroɓe en fu. A jarama. To nda Surajo Tete yottake amma kadi matotiral e wannamo ɓilla seɗɗa to en geloni o yottoyto nder laɓal. To Surajo Tete a jaɓɓama. Mi tammi bolwirgel ma e maɓɓi. Jam tan, a jarama. No e Kano? Kano kam jam, ndiyam jam, ko tawa jam. No e Gulweli, Hamidou Jaɓɓule wi on kabda e Gulweli. Mettuɗi makam. To on jarama e ndaroɓe en on jarama sanne sanne, on gettama e hawtuki e amin kikiɗere nde darnde go. Kadi bana wowani en ndaray dow kubaruji meɗen e nder leydi Nigeria, non bo kadi en jaɓɓoto koɗo meɗen yaago yeso seɗɗa kadi ɗo e jamdi 9:10 en tamma jaɓɓago koɗo meɗen nder jawleru. Bana min surguno on bo hande emin gondi e Muhammad Umar Jafuno, kajanowo ɗemgal fulfulde nder leydi Nigeria. Hande ko nyalande ngam teddingo ɓiɓɓe asli en ma bo mbi'en yimɓe ɓe lenyol asliwol ko yimɓe asliɓe kadi nder windere. Fedde ngotagu leyɗe windere nde United Nations hertake nyalande nde ngam teddingo yimɓe ɓe kadi ɓe lenyi asliji bana fulɓe, bana leƴƴi luttuɗi nder Afrika e ma leyɗe windere luttuɗe. Kadi ɗum nyalande ngam teddingo wolde maɓɓe, ngam teddingo aadi fina tawa maɓɓe e ko nandi. To hande min suɓi nyalawmare nde ngam rarugo dow fulfulde e aadi fulɓe. Bo kanko Muhammad Umar Jafuno bana mi arti mi wi o kajanowo ɗemgal fulfulde. En ndaray dow ɓamtare fulfulde nder leydi Nigeria, non bo en ndaray caɗele ɗe fulfulde yiɗata, nden en ndara kadi jabruɗe ma bo dabareje ngam ɓamtuki ɗemgal fulfulde, ɗemgal meɗen, ɗemgal musinangal. Ha jonta ni emin toro on faruye min keɓayi hawtugo e jaynde meɗen nde Facebook darnde go, amma en gondi darnde go dow YouTube sakiraɓe media. So Allah jaɓi yaago yeso min keɓa min kawta on darnde go e jaynde Facebook, amma on mbawi kadi on bangina mijoji moɗon dow jaynde Facebook. On gettama sanne sanne. Hamidou Jaɓɓule mi yi bana a dayitake seɗɗa. En gondina a jarama. Ko ɓe ɓeydanima kore, ko ɓe ɓeydanima debbo ya suuɗo. Mi nani laamu Kano ɓeydani woɓɓe rewɓe, hokki woɓɓe bo rewɓe. Wakkati ɓe yewtiyam mi ɓe yewtana se ngam min keɓa no min gaɗi, to holli ɓe yewtayima boɗɗum. Min kam emi ɗo Abuja mi anda. Na ka waɗi mi wi ɓe yewtuma, holli ka yottakima. Surajo Tete humputu en mana min nani gomnati Kano haɓɓi tele yimɓe ujuneje, yimɓe ɗuɗɓe sanne sanne, yimɓe zawarɓe ko jawarɓe
yimɓe ɓe ngalano rewɓe e ma woɓɓe ɓe sendirno e tele maɓɓe kadi ɓe keɓi ɓe ngaɗi tele to mi tammi an hisnata en jaɓɓule ngam Surajo Tete daytake matotiral wannimo caɗele. Ko fe'i ɗo woni gomnati Kano les ardungal injiniya Abba Kabir Yusuf doggini tele hakkunde Zawra en mbi'eten ko Gamja en en mbi'ani sendirnoɓe be rewɓe mum ko maynanaɓe worɓe mum ko nandi e non may. So gomnati Kano gila laamu jagorɗo Konkosiya ɓe gidajono gomnajo Kano mo joni ɓe puɗɗi aada kan ka warti aada nder diwal Kano wonay hitande fuu ko malla gomnati laamu fuu ɓe mburtina e wakkati ɓe subta rewɓe laatiɓe giɗi te'otira amma bawɗe famɗaniɓe mana famɗa sembe en. To sey hukuma kakkilanowa dinaji nder leydi nder diwal Kano ka Hisba te ka taskito yimɓe marɓe haaje ɓe jalɗinira hukuma kan ka wiɗita ɓe to ka tabitini njamu maɓɓe e asgol maɓɓe rewɓe be worɓe sey ɓe ngaɗa ko English wata matching ɓe kumpita debbo be gorko ɓe kokka o habaru o ɓe narra ko bo ɓe mari goɗɗum ma laati ɗum to on narri hakkunde moɗon to on narri hakkunde moɗon debbo e gorko narri ya winda inde to maɓɓe andina ɓe nda min narri min ngala bawɗe tegal to ɓe mari laabi ɗi ɓe tokkata ngam wiɗutugo tabitingo gonga kan so sey ɓe gaɗa ɓe taskoga ɓe ngaɗa nyalande waɗugo ka bana wowani ka waɗama ɗo to diwal Kano nden gomnajo diwal Kano kan fuɗɗi haɓɓango ɓe nder gallure Kano ɓe hukumaji pamari 8 luttuɓe bo o wi kota ko hukumaji pamari muɗum le ardugal hukuma Hisba ɗum haɓɓa tegal go. Na mi faami limgal mi wi'ata hidde ko Tete loro ɓeydana en mata limgal teruɓe hewti yimɓe noy hikka a jogi limgal maɓɓe? To limgal ɓe mi jogi hukumaji pamari hukuma pamara ngota fu hokkama 17 to e mari to Kano hukumaji pamari 54 amma ɗi nder wuro ɓurnama amma adadu limgal ngal kuɓugal mi jogaki ngal ɗo kam. Kala hukuma pamara fu hokkama yimɓe 17 yawwa tele mana teruɓe hakkunde teruɓe ɗiɗo 17 17 ɗon wona kadi 34 wonɗon kadi hakkunde gorko e debbo yawwa hukumaji pamari nder kala hukuma pamara fu mi faami. Surajo Tete a jaɓɓama matotiral wanninoma caɗele seɗɗa. Naam jaɓɓule mi winde nda Surajo Tete ɓeydana en labka makka. Naam Surajo Tete naam nder jawal Surajo Tete a jogi limgal ɗuɗal yimɓe haɓɓanaɓe tele nder diwal Kano. Surajo Tete ni e yida e caɗele matotiral ɗuɗal yimɓe teruɓe e nder diwal Kano en nani hukuma Hisba haɓɓani yimɓe ɗuɗɓe tele bana jaɓɓule andini en kala hukuma pamara fu hokkama yimɓe 17 teriɗiraɓe 17 nden kadi hukumaji pamari ɗi nder gallure Kano kanji ɗi ɓeydanama. To a jogi limgal yimɓe teruɓe? Mi jogaki limgal ngal amma ni mi andi hewti 1,000 e gelɗe. ɓurɓe 1,000. To bana ni kadi emi jogi kubaruwol gotol hidde ko en jaɓɓo koɗo meɗen bana en nani nder balɗe caliɗe horejo leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu hosi jabruɗe mawɗe ko larani rento leydi. O ɓeydani rentoɓe leydi ko rarani konunkoɓe ɓe leydi e konunkoɓe ɓe dow e konunkoɓe ɓe ndiyam wiyete Nigerian Army, Nigerian Navy e Nigerian Air Force ɓe fu maɓɓe ɓe ɓeydanama njobdi.
to kadi jobdi ndi sendama gebe bana tati e wodi yebre nde be mbiyata private to sergeant to staff sergeant, private to staff sergeant. Kambe ɓeydanama ko hewtani daaɗe 80 ko mbiyen geɓe 80 nder temere dow jobdi maɓɓe ndi ɓe joɓeteno ɓe ɓeydanama ko hewti daaɗe ma bo geɓe 80. E non yebre ɗiɗabre bo e wiye kadi warrant officer yaago darnde colonel, warrant officer yaago colonel. Kadi anduɓe darɗe konunkoɓe leydi Nigeria ɓuray famugo kubaruwol ngol. Kadi en andi kala konunkoɓe fu e ngodi darnde no neɓirɗa nder kugal walla bo eltongo keɓuɗa nder gollal ko bo nder kuuɗe konunkoɓe Nigeria walla bo jande maɗa hidde nasta kuuɗe konunkoɓe Nigeria hokkatama darnde nde nder konunkoɓe leydi Nigeria. To kamɓe ɓe warrant officer yaago colonel kamɓe ɓe ɓeydanama ko hewti daaɗe 50. To ɓe joɓetono naira 50,000 ɓe ɓeydanama naira 25,000 wonɗon reta ko ɓe joɓeteno. Non bo darnde ragarere woni kadi gila colonel yaago general. En andi general woni darnde ragarere ko darnde ɓurdunde mawnugo nder konunkoɓe leydi Nigeria. Kamɓe ɓe ɓeydanama daaɗe 30 ko geɓe 30 nder temerre jobdi maɓɓe. Hunde nde ni yimɓe ɗuɗɓe dardinde bana ko jaɓruɗe mawɗe horejo leydi Nigeria hoosi ngam wo'itinaki fiiji rento nder leydi ndin. Mi anda onon noy on dardi haala ka. Bismillah tete. To nandi bana matotiral meɗen hande jokkondiral meɗen e teddi sanne tete nantayam. Jaɓɓule to a nanayam a nani bo kubaruwol ngol mi waddani en joni mi anda to wodi ko mbawata wigo dow maka. Komi wiyata ni ga ɗo kam hani gomnati leydi Nigeria les jagorɗo Bola Ahmad Tinubu mane ko waɗi hunde neɓunde e tokke yimɓe e mboyor taadiɓe e mboyo dow jobdi maɓɓe ɗuuɗa ɓe gaɗaka ko gomnati wiyata minimum wage ɓe ngala nder to haka hunde welwel to dow maɓɓe ngam boytoro goɗɗo e jooɗi nder ladde e jogi balmi e ayna ummatore ɗen jobdi mum heƴata mara wuro muɗum malla saare muɗum to gallure maɓɓe ko to ci'e maɓɓe. To hunde no welwel to hunde bo wonde amma min ko toroto gomnati Nigeria taka warta ɗerewol ka tabita kam ayi gomnati ɗum wodi no wayi to ni ka tabiti ɓe gi'i ɗum to ɗo kam miya hunde no welwel tore hure nafoore hoytinore saɗirmaji rentogal feere kam to a uddike goɗɗo hokkaymo ko ñama. Naam, komi ɓeydata seɗɗa kadi jobdi ndi ɓeydama amma yaago. Naam. Ɓe mbi weelo e ndiyam renatake ƴame dal hokke lawol. To weelo ɓilli goɗɗo tefay fu no ñamiri to ndiyam wari bo andi ko lutti. To fulɓe on nani kadi wawɓe balndi jaɓɓule an a mawni yeeso dotti en e mamiraɓe mi tammi a hoosi balndi sanne to min wala komi faami ɗo kadi komi ɓeydata seɗɗa jobdi ndi ɓeydama yaago go'ore lewru 9 lewru septembre kadi jobdi ndi fuɗɗa yoɓego gila fuɗɗam lewru 9 ko mbiyen lewru septembre hitande 2026 kadi hitande nde gontirɗen non bo ɓeyduki jobdi ndi yerɓi ketol ceede ngam doggingo jobdi konunkoɓe leydi Nigeria gila biliyonji 254 yaago biliyonji 924. En andi kadi ɗum hoosi ceede kewɗe ngam tiɗɗina konunkoɓe, tiɗɗina rentoɓe leydi, tiɗɗina aynoɓe leydi meɗen, aynoɓe keeri leydi meɗen, aynoɓe nder leydi meɗen. To ɗum hunde welde bana jaɓɓule artiwi ɗum hunde seyninde ɗum hunde weltare sanne. To kadi ndena en godu wakkati mi tammi en darnay kubaruji meɗen ngam rataki dow kubaruji meɗen en jaɓɓoto koɗo meɗen
nder jawleeru. To o yottake nder jawleeru mi tammini en dentamo o heɓa yottago nder jawleeru tawan. Hidde ko o yotto bo mi tammi en jokkay raarugo dow toɓɓe seɗɗa ɗe en mari kikiɗere hannde. Non kadi en nani woodi fedde nde wi'eteno tafiyar matasa ko youth movement nder leydi Nigeria, ɓurna ma nder tayre woylaare leydi Nigeria. Hamidou Jaɓɓule en nani fedde nde ko dental ngal dental siyasa ngal nder leydi Nigeria ngal heɓi perge ko ngal heɓi sendere. Woodi luutuɓe jahargal ngal, woodi kusanɓe yaadu maɓɓe feere, woɓɓe seli seɗiti ɓe kotani yebre wonde. Hamidou Jaɓɓule, woodi ko kumpitata en dow kubarol ngol? Mi lorna en ɓaawo seɗɗa, min mi yiyat ba ngal ɓe mbiyata woy jahargal derke'en daga ngal tiggama ngal wardi e perganɗe. Ngam gila arande nde ɓe tiggi ko'e maɓɓe ɓe ndungi ɓe njahi ɓe njara hukuma suɓi ka Nigeria ka INEC waɗa ɓe rijista ɓe ngona dental siyasa tabutungal. To daga ɗon ɓe puɗɗi yiɗugo saɗirmaji. Ko feƴƴi woni ɓe njaadi inde hukuma INEC wi inde nde yaadayi e diidaɗi maka, ngam noon ɓe keɓata waɗanego rijista. To daga ɗon ayi ɓe potti e saganɗe. Nden ɓe ngarti ɓe mbi to nden wakkati keta ɗum ngam hukuma kan waɗana yimɓe rijista ko parti ko jam'iyaji rijista hiɓɓake. Sai ɓe loroy ɓe mbi to min ngaray min darwa min dara jam'iya, woodi ko ɓe mbiyata bandol feere, woyi ɓalewa kurum dikka ɓalewa. To ɓe ngari ɓe mbi en ndaray nder dariɓe to jam'iyaji sertuɗi en subta marnga dama laatinga ɓalewol ngol yiɗi helka nano kukku. So nde ɓe ngari sey ɓe mbi to en taskito arande ni ardiɓe maɓɓe fuɗɗi joɗoɗago e ardiɓe jam'iyaji sertuɗi, woɓɓe kokki ɓe mbiɓe min kokka on koroje kaza, woodi ko English wata 60-40, geɓe 50 min koccata minon marɓe jam'iya ono warɓe nder amin min kokkay 50 ɓe ngari ka yewtugo ardiɓe jam'iya misal ɓe gewtidi debik mak en to jam'iya maɓɓe ɓe gewtidi konkoso en fu ɓe narrayi. To nder balɗe ɗe sey goɗɗum wangi jam'iya NDC. Yawwa ɗo to Kano sey goto nder lawoye en maɓɓe derke'en ngo wangi wi kañum suɓi jahargal konkoso e obi, ko malla obi e konkoso. Woɓɓe mbangi to Yobe ɓe mbi kamɓe ma on ardungal maɓɓe, koda omo Kano barista Abba Hikima kanko o wi darnde makko o wondi nana dow dental, amma mo Yobe wangi wi dow dental jahargal derke'en ko ɓe mbiyata youth movement ko tafiyar matasa ɓe subtay Tinubu. Ayi ɓen ni ngaɗi geɓe ɗiɗi, ɓe mbi konkoso e obi. Kanko secrétaire dental ngal lawyajo kanko Abba Hikima, ko woni darnde mako joni? Kanko o wi darnde makko Abba Hikima, barista Abba Hikima lawyajo on, na darnde jahargal ngal ni. Kanko e darnde mako to dari to husi. O wi o suɓay konkoso e obi, mana obi konkoso. So mi faami haala kana se ƴamata kanko o eggani o hotani NDC non. To nda on nimo Yobe ardiɗoɓe to jiwal Yobe, kanko bo wangi o wi Tinubu o suɓata, kanko e ɓe wondi. O hoti jam'iya laami ka APC kanko bo. Kenya jagoɗɗo nder jahargal ngal Sharfaddin Bature o wangi o wi on nimo Yobe haala makko ka hoore makko waɗi, na haala dental. Abba Hikima bo darnde muɗum wolwi, o wi ma kay o timmina haala kam ma Abba Hikima acci jahargal ngal kañum. To ko sakli yimɓe derke'en numino nde ɗum heɓi jahangal maɓɓe ɗum ware ɗum yaada, ɗen kamɓe ma ɓe ngari ɓe sendama. Nane ma ko huleteno kanjum, to on bangi onon derke'en on darni kam oɗon sey mawɓe ɓe ngara sendana on koye, to daga ɗon lural bo nasti. To kanka mi yiyata woni yaha joni. Na sai wodi tete wodi ko ɓeydata dow maka na? Jaɓɓule dow ka akan so en tokki haalaji kalaji ɗan tebbuki jahargal sukaɓe walla mi derke'en.
yimɓe ɗuɓɓe sappake dow yaadu ndun nden ma dow na yaadu gaɗotondu ngam kala ummiɓe tigguɓe yaadu ndun a tawai sukaaɓe woɓɓe no ko wi'aymi min rato mi iwi amma a tawai woodi goɗɗo mawɗo mo gonmi ley maako e ley wokka jam'iyya kan so joni min gurtoki min gari min kawti jahargal amin amma kala to hunde ummoyke fuu woodi goɗɗo bi'owo mi waɗa mi tokkana mo bi'owo ta mi waɗa mi ɗalana mo woodi sappotoɗoma gonga bana kano e mbi haala abba hikima nden ma to a tokka siyasi kano a andi ba o neɓino o sappo rato o woni nden to en koosi on nimo roɓeɗe kanko mi ala andagal kewgal ɗo maako kanko mi andataka maako amma kala sukaɓe ɓen kala derke'en ɓen fuu to a hoosi moye fuu foti mbi'a rato ɓuri ɓaɗaki nder jam'iyaji ɗen walla woodi mo o wondi e nder goɗɗi siyasi ngam non joni mi aba wakkati non waɗi kamoye fuu ummoto holla rato wonti ngam non wona hunde kayiɓe ngam misala kanko bana abba hikima walla kala goɗɗo nder maɓɓe fo wurtiki haali rato woni ngam ndemma wongo woro gon ɓe iwoyi ngam non joni ɓe mbiɓe soɓɓotoro woɓɓe na ko hunde ko hayɗini ngam ndemma go'o woro gon wona wuro tabutungo ɓe garu tan ngam ɓe tiggango hala ngam ɓe keɓa kamɓe ma no ɓe endinirta tete komi ƴamata kam woni non gi'ata dow jahargal holli ko ɗum wiyata taƴen gikke dow derken ummoyto mbo'ina Nigeria ngam miu laamu Buhari ɗum ɓilli kokke derken ardunɓe kokke derken arduɗe en ko ɗum hokki derken nder laamu Buhari to nder laamu Tinubu ma to araari woodi derken amma woodi ko sanji jakoɗen en fuu meɗen en derke'en ɗo amma laamu kam so ha haala gonga en kalata wona hunde derke'en to en kosi Nigeria misalu poti mbi'en wakkati ardiɓe ardi misalu kosen bana ardangal laatiɗo bana Buhari bana IBB bana Tapa Ɓalewi en bana Murtala Muhammad foti en Murtala Yakubu Gawon foti en mbi'a ko maɓɓe duuɓi maɓɓe hotayi 4 ko ɓe laami so amma ko hani neɗɗo ƴama woni e wakkati ɗum woodi goɗɗo ɓurɗo ɓe ngam on gettama kamɓe jogii ardangal kamɓe jogii laamu kamɓe jogii soji ngam noon wala goɗɗo ɓurɗo ɓe ngam noon kamɓe haani dole laamu e wakkati ɗum ndemma en gondina ɓaawode e toɓɓere nde en gondina se mintiɓule jurkiyam seɗɗa kamɓe en kala wakkati e nden bo en ndenuno ardangal jangilli bano wi'ete ko SUG ko nan ɗum tete en gondina en andi noon no ardugal ngal wontiri to ha bana ardugal no SUG ardete bana non no gi'eten ardugal ngal e ngal yaha to non woni ardangal derke'en so haala gonga dikka ardangal dotti en dogal derke'en ɓe so nani wongal ardugal ngal ɓe gurtinota kesal to ni galgal gi'eten eɓe gaɗa joni eɓe tokka mawɓe ɓe eɓe mantitu eɓe tokka mawɓe ɓe eɓe toro eɓe dokki to ne kangal woni ardugal maɓɓe noon ɓe lamorto so gonga dikka dikka dotti en ɓe anduɗen dow sukaɓe ɓe en anda ngam kamɓe sukaɓe ɓen en gondi andi ko ɓe gontiri en andi ko ɓe gatta Surajo tete a yettama sanne Hamidou Jaɓɓule en ngala wakkati ngam ha en bolwa ɗuɗɗum dow haala jahargal derke'en nder siyasi ngam en andi haala derke'en kam en gaddi kan to joni bana en ndenayno koɗo meɗen ba en ndenayno koɗo meɗen yotto nder jawleru kadi koɗo meɗen yottake ngam noon en jaɓɓotomo en nana kadi ko o wardani en nder jawleru mawɗo Muhammad Jafuno a jarama sanne min jaɓɓakema nder taskara meɗen kikiɗe hande mawɗo Jafuno a wondi amin nan min jaɓɓakema nder taskara sanne mi weltike on no fewi min kay mi ƴama na sey mi ƴama koɗo men barkamo Jafuno e danejijo moni jagorɗo mawɗo Jafuno hande Jaɓɓule yiɗi nasta kine ma bisimilla Allah rene
to jaɓɓama jafu noon a tawiɗi jawleru daneji en ɗo ka sai a tokka ɓe hakkilo. O tawi daneji en kam mi tammi an tan woni danejijo ha ɗo, Tete wiyatake danejijo joni. To Tete on moye? Tete o warti kanankejo. Kai lingu to ɗe ɓiyasi ɗe no wata. To amma ɓe mbi tallotoki moƴata ko. Yowwa to bisimilla ko to jaɓɓama. A jaɓɓama mawɗo Jafuno. Mi yetti sanne, mi weltike on no fewi, mi himmino. Min sekani a yiɗino e caɗele matotiral kanjum waɗi a heɓa jokkodirgo e amin nder wakkati. Wallahi mi heɓayi mawɗo jafe noon. To tokkoɓe min mi yelo ni on paranto min machallah. Min gelino kadi min puɗɗa taskara ka nder wakkati kanko mawɗo Jafuno ngam min giɗi min kala toɓɓe mawɗe. Hande en andi ko jowenayi lewru 17 lewru August hitande 2025. Nyalande nde hertama ngam teddingo yimɓe asli en mbiyeten indigenous people ko yimɓe asli en kadi bana fulɓe, bana leƴƴi luttuɗi en poti en mbiya Hausa en, leƴƴi goɗɗi nder leydi Nigeria, nder leyɗe Africa, leƴƴi ni asliji pinuɗi tawi nokkuje majji ɗi ummi e ɗi doggina pina tawa e al'adaji hande e jango, e non bo kadi ɗemɗe perotirɗe e ɗemɗe ɗe dogginirten kuuɗe meɗen ko bana English ko bana Français e ko nandi, kadi yimɓe asli en. Nden bo en andi kala lenyol fu sembe magol ko wolde, sembe lenyol ko wolde. So lenyol sendiri e wolde magol, to lenyol ngol halki, ngol majji. Ngam non en suɓi hande en daray ɗuɗɗum ko rarani fulfulde. Mawɗo Jafuno, to mi fuɗɗay ƴamugoma e arande, noyi jahal yeso fulfulde joni nder leydi Nigeria? Machallah, yettama sanne, a weltanama mawɗo. Haala jahal yeso ɗemgal men to leydi Nigeria, en mbawai wiigo tam alhamdulillah joni kam e tawe wi'e en ɓuri no konnoɗen Kenya. Ngam ta ƴewti fiji no aduna yehirta e waylito, tawe woodi goɗɗe geɗe ɗe daɗiraɗen ɓaawo, hande en kewti dow majje. Geɗal aranal woni ko geɗal jokkodiral, woni geɗal meɗen ngal gonduɗen hande ha no poɗɗen kawrirde ni. Ayi ko geɗal ngal acciranoɗen ɓaawo, hande en mbawi en kewti kamangal. Nden no wonno to en kewti bano dow ngal geɗal, wonno tan ko e dow gonɗe ɗemɗe kuytortoɗen walla naftortoɗen tan mbaɗen non jippoɗen. Ka hande en keɓi ɗen ɗon partanye eɗen mbawa ngaren kawren kadi ko e dow ɗengal meɗen gonduɗen, ko e dow mangal kadi naftortoɗen. Kayi ko hunde nde mbiyeten diga ladugo hande en mbawi en jaha. To eɗen ñaagi yo non ɓeydo. Alhamdulillah, to en dartini ba non no mi wi, en keɓi jahal yeso. Ko hori tan woni kadi ɓe keɓtayino walla ɓe kewtayino jehi ɗon, ɓe ummo ɓe mbawa ɓe jokkindira, ngam goto tan wawata. Ɓeytona ɗum wakire nden ɗum ɓilande dow suudu. Joni kam, nam on nanayam? Nam, yen gondi Jafuno. To machallah, machallah. Ewa, arande ni andunoɗen, arande wonno a yehi ɗemgal meɗen ngal
kaletengal tan ko e wuro e to a hoti kalangal nden nan ta wurtake saɗɗum tawa a wawi a haalingal nder lenyol e to naftoroɗa wongal feere ka hande hewti ko fa en mbawa en kefta ba non no jangirɗen ɓaleri e goɗɗe ɗemɗe hande en kefti en mbawa jangen ɓaleri e ɗemgal meɗen kadi naftoro ɗengal fangien en mbawi no jangirtengal e non no bindirtengal e ma non no hani kaalirengal nder celluka mangal walla mbiyen e grama mangal no ngal woniri en haw maggal won ɗon Naam. no e hew kepti nafoore lenyol ngol no heewi walla mbiyen nafoore ɗemgal ngal no foti fa en mbawa en naftorongal bano non no ɗemɗe koriɗe kayinde wonno mbiɗen ko lenyol ta tawi ngol foofi ko ɗemgal maggol foofi ɗum woni lenyol ko ɗemgal mangol nawatangol yeeso ko ɗemgal mangol waɗatangol ngol wurda e ɗemɗe koriɗe tawangol majjayi bo ngol majjinayi lenyol darnatangol hangol bo ko ɗemgal ngal kadi ko darnata ɗemgal bo ko bindol to tawi ingal jange ingal haale ingal jeyɗen ɗon geɗe fuu ɗe ɗengal ha hokke to a tawai ingal wawi ingal faddi ɓiɓɓe lenyol mangal ngal e non no ngal woniri e ko tawangol mawɗo Jafuno mi tammi jokkodiral maɗa e teddi sanne e ko gaɗeten joni mi tammi a accay jawleru e a wurtoto loroɗa puɗɗita nasta nden kadi giyen ko jokkodiral meɗen ngal moƴƴay amma joni jokkodiral ngal laaɓayi sanne en gondi kadi e kanko mawɗo Muhammad Umar Jafuno ko jeyaɗo diwal Bauchi ko dañaɗo diwal Bauchi en gondi e mako darnde goo nder taskaram meɗen kongol sakiraɓe gila sakiraɓe media hande bana mi artuno mi wi'i yen kala ko rarani ɓamtare fulfulde caɗele fulfulde e jaɓruɗe ma bo dabareje ngam ɓamtare fulfulde nder leydi Nigeria kanko Jafuno ko anduɗo ma bo mbi'en ko kajanowo ɗemgal fulfulde nder leydi ndin en gondi bo e kanko jaɓɓule a nani ko mawɗo Jafuno fuɗɗi haalugo amma matotiral mako taƴa e fuɗɗita e taƴa mi yiɗi o so'oyo ngam en nana ko matotiral mako moƴƴay wodi ko ɓeydata andal matotiral semtata Jafuno de maskaniɗo computer hani no nga waɗanamo ko hawsa wiyata mo wuro kan andane wari to Jafuno hosoy haala mawka hosoy haala mawka ko waɗi o raariɗi ka geɓe weeyo ko hawti ko mbiyeten social media ngam hidde ko zamanu ɗum gonduɗen hande weeyo nastana en juuɗe na se mi tumayi ko gaɗeten ɗo o waɗay so nden nane no komoye fulfulde mum tan andi nder lunguru muɗum ko nder jawleru muɗum ko nder ɓuteru muɗum ko nder runtoho maɓɓe amma nde weeyo waddani en kefta to goɗɗo wol a wi'a nda ƴiwɗi makko ko waɗi ngam haala weeyo matotiral a matotira e goɗɗo janano mana pullo na fulɓe moɗon gila wondi leydi amma nane no hidde ko weeyoji ɗi min tan woni pullo non joni matotiral jamanu hawti lenyol hawti bo kadi yimɓe ɓe alkule ma bo ɓe caltuka
peerotirka joni caltuka hirnange ton to en nani en andi ko caltuka hirnange to en nani caltuka adamawa en andi ko caltuka adama so goɗɗo haali gila ton leydi central afrique ko africa cakari ko leydi Chadi en andi gila ton o iwi to goɗɗo haali gila ton Sudan en andi so goɗɗo haali gila Guinea walla bo gila Senegal en andi ko neɗɗo Guinea walla bo neɗɗo Mali wodi bandi ko tete fere to haali min andi SG Roy e tete anani mawɗo jaafuno ɓartoyi mawka an bo ko mbawata ɓeydugo dow maka seɗɗa kadi hidde ko kokkiten mo wolde so joni kam de joni o fuɗɗi ka seni en dokkan mo labagal ngal en gi'a kerol to koccu mo dartuta mawɗo jaafuno anani tete hokkitima wolde o wi a ɓartoyi mawka ngam non ma a jippake nden kanko bo heɓa ko o wi'a mi tamma bo haalirdu maɗa e maɓɓi ta heɓa a maɓɓita kaalirgel maɗa to ngam keɓen jokkodiren ananamin na mawɗo jaafuno mawɗo jaafuno en gondina nandi ba ha joni e matotiral e wannamo caɗele en geloni o heɓa jokkodirgo e meɗen en puɗɗino haala mawka o fuɗɗi haala jaajuka amma na mawɗo tete mi tammi so wodi ko ɓeydanta en hidde kanko mawɗo jaafuno ɓeyda so'oyago non bana o fuɗɗi haalaji ɗin ayi o hoosi haala zamanu ɗum joni no adunaaru ɗum ndu wayli kadi foti ɗi en ka nder duuɓi seɗɗa na bana mino sukaɓe mba'anon na semi anda de fuɗɗunon anduki ka haala matotiral walla mbi'a haala zamanu ngu gontirɗen joni ngu jokkodiral ɗuɗe hakkunde meɗen so en daari duuɓi ɗin naɗi ɗuɗɗi amman hunde nden nde waddi jahalgal yeeso walla mbi'a jahal yeeso e haala ɗemɗe meɗen nder ɗemgal fulfulde ngam bana jaɓɓude haalayno naaneno a taway goɗɗo to a wima woodi woɓɓe fulɓe ɓen ma e goɗɗo amma warki matotiral jamanu foti mbi en misalu bana Facebook Telegram wala ma ba Facebook Instagram Twitter ko ɓuri ɓadaji en ni Facebook ɗon tawata yimɓe jor pottindiri ɗon andata mo Cameroon foti halda e mo Chad foti halda e mo Senegal foti halda e non ɗum walli yimɓe meɗen jokkodiri jokkodiral gal kadi gal walli no ɗemgal ngal kangal magal mawɗo tete anma mawɗo tete mi tammi anma jokkodiral maɗa laaɓa e boɗɗum ngam non mi darnete ɗo nde mawɗo jaafuno so'oyake en so'o dow maako mawɗo jaafuno a nangino haalaji mawɗi amma kadi matotiral maɗa waɗi caɗele bisimilla maɗa machallah on jaafo dey matotiral ngal ena rokka caɗele hannde tete jaɓɓule wi matotiral e woodi baale minon bo min mbi ba'aale yaajude fulfulde noon eywa so machallah mawɗo joni kam on nana no laaɓi non en paw yeeso machallah en kaalino wonno geɗe ɗe ɗemgal men wonno wala kadi en fuɗɗima heɓgo gotal bano non no gonirɗen hannde ni mi nani a haala dow wodi fulɓe men woɗɗuɓe en ngam hannde kawral ngal waddima en andi saltuka maɓɓe en andi to ɓe ngoni
e non no ɓe ngoniri faa e goɗɗi leƴƴi ɗi en anndano ma no ɓe njooɗodi fuu en anndi hannde barki ko wiyete communication ɗum wartirama to dow matotiral wartirama to dow kayi to ɗemgal maɗa ŋakkirama no aduna yehirta ko ɗum ŋakkirteɗa tawa an jomum lenyol ngol walla jomum ɗemgal ngal wawata yaha non no aduna on yehirta ɗum wawa ɗum daɗuma geɗe ɗe aduna fuu heɓata ɗe ngam ɗum tawtine an a heɓata ɗen ɗon geɗe so to tawi aduna e woɗɗoma an e ɗum accuma gaɗa kala fii maɗa ko gadduɗa fuu a tawai ɗum ɗon fii ma ɗum dartirtake teddengal ko waɗi ɗemgal maɗa yaadayi e maɗa ton to towi faa wi'e yarima to aduna yiyatama e jayri ngam oɗon jaada no aduna yehirta haala gonga na joni en ɗo heewi meɗen mi ɓornaki koltal fulɓe a ɓornaki koltal fulɓe ka ɗemgal ngal kangal hollatama an woni moy ka to tawi a ɓorni koltungal tan a wala ɗemgal an e hoorema a nanata ka welanmo to kanjum woni a yiyai zamanu e yaha an e ɗum accuma gaɗan zamanu e yaha an e ɗum accuma gaɗan en mbawai fuu ko ɗum waɗata jehen gaɗen ɗum ka en mbawata jaaden kokken ɗemgal meɗen ko ngal walana ko woni ɗum hanjum woni no ɗemgal ma towiri ko non lenyol maɗa towirta ta omti ɗemgal ma ngal yi'ama ngal nanama e ɗum andi ngal haale e ngal winde fuu geɗal ngal ɗemɓe koriɗe ɗe daɗiraɗen to en darti koɗe ɓurdi en to en garti e ɗemgal meɗen en ji enen en ngalana ɗen ɗon geɗe ko kanje ɗen kocceten enen ma gaɗen ɗe ɗemgal meɗen to en giɗi tawe en teddinama en nananama en gaɗanama ko giɗɗen gaɗaneɗen to leydi sabu to en boyi haala meɗen walla bojji meɗen nane tayi joni ta wi a haalay laamu leydi nanuma a haalirta ɗemgal maɗa laamu ma nana tawi to a jaɓi nyamande ɗemgal goɗɗo a haali mette maɗa to ko hewta ɗe njaha ma giɗo maɗa mo yiɗama fuu nanika to ɗiɗiji haala gonga caɗele mawɗe gonɗe nder lenyol meɗen en anda bo ko ɓuri hewgo ko siya ɓantugo ɗemgal meɗen ngal yaha ton to hani ngal yaha joni mi hokka en yeru e woodi bano laamu leydi Mauritanie ta ƴeewi ton a yi'e hay rewɓe to kiita ka ngodigu leydi maɓɓe woni to ɓe kaalay ɓe kaalata ko e ɗemgal fulfulde lutti hoɗi tan ko laamu ngun nana ko ɓe kaldata ka enen ɗo joni non no keewirɗen ni hinnan wima leydi Nigeria ina jogii fulɓe ɗuɓɓe to ɓe ndimbi fuu ɓe nana e tarika fulɓe Nigeria ko ɗuɓɓe ka ta yehi ɓe ndella moye woni fullo mo nangata ngam ɗume joni a yahata laamu meɗen tawa goɗɗo e wolwanma e ɗemgal fulfulde joni a fuɗɗi nastugo caɗele ɗe gontirɗen wonɗon nder leydi Nigeria na'am mawɗo nane ma mi yinno mi ƴamma kadi ɓaawo ɓamtare nde keɓɗen ma bo jahal yeeso ngal keɓɗen caɗele ɗe gontirɗen nder leydi Nigeria ko fati e fulfulde a limti go'o kam laamorɗe meɗen ko ardiɓe meɗen ɓurna fuu tawa ɓe mawɓe amma ɓe kalata ɗemgal maɓɓe na'am mawɗo ayi faami naati mi woɗɗike seɗɗan ma to nder en jahu na'am to haala gonga ko dartata kadi to dartima keewal meɗen andi hunde wotere woni joni bano leydi Afirki ɗino ɗe ɗuɗiri ni hinnan a yi en mbodi 54
leyɗe Afrique kadi ɗum wima nogas e goɗɗum ko enen jeyi fulɓe ngoni ɗon. Joni a foti mbiya leñol ngol fulɓe men no ɗuɗiri nin ni mbiya a halka e ɗemgal ngal tawa leñol ngol ngol hisi no ngol yiɗi ɗum waɗatako. ɗum saɗɗum wargo ɗemgal ngal. To ɗemgal ngal bo ngal accirama ni hinnan kanka waɗi a yiyai neɗɗo to mo haali ta naati nder gari mi anda walla onon on keɓa ira ɗin ɗon walla on keɓata. Ta haala he nana neɗɗo wima kai min bolwane'en ɗemgal ngal min nanata. Bolwa ɗemgal maɗa halde mo ma hew wima way bolwa ɗemgal ngal mo nanata. Ɗemgal ngal mo nanata woni ɗemgal jananal. O jaɓai ɗemgal maɗa ko ɗemgal fulfulde. Mo jaɓai ɗemgal maɗa ɗemgal maɗa hani bo mo nanangal. Kanko ni ngal makko tan mo yiɗi nana. To ayi geɗal haɗede ta wi'u tan haala tan. Haalugo en kaalangal faa e wuro en jaɓi enen way ko en kaaloɓe ngal. Neɗɗo e nana wima kaalete fulfulde. Hande en kewti waktu ngu haalugo ngal ma no saɗɗum to meɗen hande. Hay kaalowo ngal ta yehi a darti boɗɗum no kaalirten ɗemgal ngal fo a tawa e lomba konguɗi kewuɗi ɗi jananɗe to nder. Kayi sese ɗum moɗiday ɗemgal meɗen ngal e kaaloɓe ngal ɗen pat garten kadi no mbiyeten bano en ɗuɓɓe ni hinnan fu ɗum warta nyande goo wala. Joni mawɗo jaafuno nde yen paa yeso amma wakkati meɗen bo en andi munyanta en wakkati wala munyal sey kutiniren e wakkati ngam munyanen goɗɗi fiiji ndaren goɗɗi fiiji ngam to en mbi en ndaray caɗele tan en gaddayi wurtorde ko en ndaray wurtorde to e no ngaɗeten to e tokketen e burtuli ɗiye tokketen ngam ha keɓen wurtorde. Ɗum warta bana en bangini caɗele amma en keɓayi wurtorde. Kadi e joni nder leydi Nigeria dabareje ɗe gi'ata bana hani yimɓe ƴetta walla bo sukaɓe ɓurna ma sukaɓe hani ƴetta ngam ɓamtare wolde nde. To alhamdulillah arande ni hani ɗum komi haalata arande woni ko fayti e mawɓe ko ndarani faro bange nomadic education. To bange nomadic education ɗum to ɓe darti ɓe giɓen ɓe koccay ɓe jangina kan ɗon ka waɗay ko horoto tan hanjum woni ɗum lalle ɗum naatina ɗemgal fulfulde to nder. To ɓe jangay ɓe naatina ɗemgal fulfulde to nomadic education wartay ɗum janga ɗemgal fulfulde to. Ɗiɗaɓum kanjum woni bano nonno Pinde Media Academy hokki woni ontugol no jangirte anda nonno jangirta anda ɓaleri ɗemgal fulfulde ba nonno andirnoɗen ɓaleri ɗen ɓe keddiɗe ɗe ɓe janguɗen fuu. Janguɗo fuu e andi jangi ɓaleri ɗemgal wongal to hani ɗemgal men ma anden ɓaleri magal e nonno ngal jangirte e no ngal woniri e calluka magal pat. To ɗum no Pinde Media Academy hokki woni hoccugol kala giɗɗo janga ɗemgal fulfulde no windirta ngal e no haalirta ngal e no andata nonno ngal haani ngal haalire fuu ɗum ɗon waɗama ena jogana bote mawɗe ngam jangingo ɗemgal ngal. Ɗum omta fiiji bano ɗin ɗon ɗum waɗa ka janginki haa to online joni a yehi fiiji kewɗi a wawan jangaɗi nana a yehi a yaaɓi koyɗe maɗa a yehi a hollitama a wawai tan e to gonɗama ko luttantama tan keɓa tindel maɗa naata ɗum ekkitinma bana on gondi ba nonno kalirten ni ɗum ɗon fuu ɗum koyɗum hande e hani sukaɓe bo ɗum ɓura dartuki sukaɓe kamɓe sukaɓe kamɓe kaani joni ɓe ndaro
gonga e gonga ɓe ekkito ɗemgal maɓɓe no jangirte no windirte no haalirte pat ɓe ndaro ɓe ngaɗa ɗum ɗon. To ɓe mbaɗi ɗum minyiraaɓe maɓɓe ngiyay noon no ɓe ngaɗi, ɓe ngiyay nafoore majjum bo ɓe tokkay kamɓe ma ɓe ngaɗa. Bana ni mawɗo Jafuno haalu en seɗɗa le ko Finde Media Academy taski e kadi ɗume Finde Media Academy taski e bo kadi ngole ba ekkitinol ngole taski ɗon. Naam, ba non no kaalirɗen gaɗa a tawi en ŋakkira non no ɗemngal men jangirte e leydi meɗen. Ɗemngal ngal en mbiya goɗɗi konnguɗi ma e tawe e majja. Hewɓe jangi kono ɓe anda no ɗemngal maɓɓe jangirte e no ngal haalirte no ngal windirte fuu. A tawa e woodi yimɓe fulɓe hewɓe eɓe ngiɗi ɓe mbindira ɗemngal maɓɓe ɓe mbaawa. Eɓe ngiɗi ɓe kaalira ngal non no haaniri ngal haalire ɓe mbaawa. A tawa a lomba goɗɗi konnguɗi. Ka jangugo ngal ɗum wattama laɓɓina fulfulde nden ko ɗum waɗi faandaare Finde Media darti wi haa onta Finde Media Academy ngam naatinki sukaaɓe yiɓɓe jangugo ɗemngal ngal ɓe janga ngal laɓɓina non no ɓe ngoniri faa tawa eɓe keɓa goɗɗe kuuɗe e ɓantaare ɗemngal ngal wardanta ɓe ɗo yeeso inchallah. A jarama sanne en kaali ko ɗuuɗi amma ni en keɓata en kuuɓina ngam ko haalete ko faati e ɗemngal ɗuuɗi sanne. Surajo Tete anani ko kanko mawɗo Jafuno o haali ko faati e ekkitingol ɗemngal fulfulde non caɗeele maare nder leydi Nigeria. Min ni komi sappoto seɗɗa nder caɗeele ɗen ko fuɗɗi haaluki dow caɗeele ɗen ko nde en ngala wakkati ɗuɗɗum ngam haa kaalen dow maaka ko heɓgo bana minon enen jayndiyankoɓe joni haaloɓe ɗo wakkati go'o so a tefay goɗɗo ngam kaaldon dow toɓɓere wonde haa keɓa neɗɗo kaalowo fulfulde mawɗo jottiiɗo haaluki dow hunde nden tawa e ɗum saɗi sanne ko caɗeele jayndiyankagal enen bo kadi ko caɗeele fulfulde ngam so fulfulde haalatake to jayɗe so haalatake to jayɗe rendo fulfulde no mutay fulfulde no majjay kadi an e yiigo maɗa noy haani tokka ngam ɓamta ɗemngal meɗen? Kaalirgel maɗa e maɓɓi Tete. Haltu ƴamol mi nanidayi ka network waɗi atale. Mi faami e ɗe ɓamtare ɗemngal meɗen dareten joni mawɗo Jafuno waddi jabruɗe ɗuɗɗe ba ekkitingo ɗemngal ngal e jayɗe rendo ekkitingo ngal e online e ko nandi e non bo kadi bana mi artuno mi wangini haala caɗeele jayndiyankagal wakkati go a tefay goɗɗo a heɓata mo kaaldata tawa mawɓe meɗen jottiɓe ngam ɓe kaala wolde nden eɓe suuɗo ɓe giɗa ɓe kaalande kadi ane yiigo maɗa ɗate ɗe e tokketen laabi ɗi e tokketen ngam keɓen fulfulde nde ɓeyda ɓamtaago. So ƴamal ngal koyngal kadi jiptingal walla mi a jiɓowal so en daari haala ɓamtaare maagal yaarukingal to haani ngal yaari na goɗɗo warta waɗaka anen ɓen dañaaɓe nder ɗemngal ngal anen ɓen musidɓe ɗemngal ngal anen innitiroɓe ko'e meɗen fulɓe so anen ɓen en gaɗayi ka wala goɗɗo warowo waɗaka ɗemɗe ɗe en mantorto joni e maaje mbi'en français mbi'en anglais mbi'en hawsare e ko nandi noon na hannde ɗe fuɗɗi ɓamtaki kadi na ñalande goɗɗe jotti to ɗe gonti joni ngam noon so en mbi kanje tan en kalata kanje tan en tedditagal meɗen so yeeso ngal waɗa ngal majja so ngal majji mi aba anen ɓen majji ba haalaji ɗuɗɗi kalama Abdoul Baki haali bana maji dow to ɗemgal majji to fulfulde majji leñol majji non ka woni so to en kaalayi ngal en mbi misalu en ɓaaro haala wakkati en mbiya misalu fulɗo ko neɗɗo teddinaɗo ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo mawɗo ko neɗɗo ni so amma to kanɗa e haala ka kaalaten gonga ko waɗi kadi en giɗa haaluki ɗemgal makko yo en semtay yo en kulay ko ɗemgal ngal ngal wodana ngal en giɗa kaaluki ngal
ngam misalu mi woni nder moɗon onon Hausa en mi woni nder moɗon onon Ibo en mi woni nder moɗon anon Yoruba en ko nandi non ɗum haɗata min mi haala ɗemgal am ngam anon ma ngal moɗon kaloto en joddoto so hunde hawti ko kaleten ɗemgal ngal paamodirten hakkunde meɗen kalangal so wodi haaje mi haalagal moɗon mi haalagal moɗon so wodi haaje on ekkitogal am on kalangal ekkitengal kalengal amma ka waɗata min tan ɓortoto toggore am mi hedina nden mi wi'a anon goƴaniyam toggore moɗon mi ɓorno nden kadi mi wara mi manto mi daro mi wi'a joni toggore nde mi ɓorni naade am nde moɗon non ñande mbiɗon kadi mi on jefta toggore moɗon no gaɗaymi ta gejjiti min mi yariki mi wulide am ba anen no en gontiri joni ngal meɗen ngal en bindayi en jangayi ngal en ngala deftere mangal jayriyankangal en ngalana boy en semtama en kalagal bana kaloɗa na se woɓɓe nder mawɓe meɗen a humpitayɓe walla a wi'ay ɓera ko a marana haaje amma a taway to mo jaɓimo halda e maɗa a taway bana Hausare ɓuri jaɓtaki nder ɗemgal ngal walla kadi goɗɗo ma yiɗa yimɓe anda dow imo haala ɗemgal ngal ko waɗi imo nder siyasi ko waɗi imo wona nokkure wonde indinde walla mawde ngam noon mo yiɗa wona mo hollitama e wongal ɗemgal jawnagal mo hollitama dow kanko rato o iwi walla kanko o wonda e laaja society bana Hausa en bana English e ko nandi noon ngam noon mo ɓuri yikki mo jooɗo mo yimɓe anda ngel ɗemgal o haalata ngam noon to o wari on kirdi e makko walla on kaldi e makko walla o sappi hoore makko kanko yo o haala fulfulde hunde nden nde watti bana hunde jawnide non ɗo makko jako ɗon mi hokka misalu seɗɗa e jawan ngam wakkati meɗen bo fuɗɗi wadgo baale mi waɗa misal ɗum seɗɗa mi andano goto nder gomna en Bauchi jakoɗa jakuno mi nattana on seɗɗa Isa Guda mi meeɗano mi nana ko haala fulfulde sona duuɓi caliɗi bana duuɓi ɗiɗi nihin to ba maɓɓe iɓe ɗon goɗɗo sala heɓuki haaluki ɗemgal ngal woni heɓayi on kumpitaymo o haala ngal o heɓayi nokkurto o haalata ngal e ko nandi ɗum wonde sarde kadi goɗɗo on jiɗa haaluki ngal jiɗa waɗa associating hoore muɗum e moɗon ko waɗi ngam hala emo woodi ambition politics emo woodi ambition goɗɗum ɗum hoore makko ngam tomo haali wongal ngal emo heɓa ba ay joni anon emo wondi e moɗon nanamo haaligal moɗon ɓenɗa e kamɓe joni o yiɗi o ɓadina ngam noon ngal maɓɓe haali o haala mi anda amma bana mentality meɗen goɗɗum ɗum haani en loota ɗum en ɗulla ɗum en dupa ɗum tawi mentality a nufi jikkuji meɗen ñolɗi jikkuji meɗen ñolɗi bana ɗiɗi yiɗi nder gonga kala hunde nde meɗen fo en mbi'ayni ka bana pulaku non bana walla ñaɗa ɗumen sey en meɗen moyten jikkuji meɗen ñolɗi jogoɗen ɗemgal meɗen min paamima Surajo Tete wakkati meɗen famɗiti Hamidou Jaɓɓule to mi so'ake dow maɗa e joni ka o gartiriyam min ƴamata ngam noon accu mi ƴama e an Jaɓɓule ko mbawata yugo nder ko en ƴamƴamtiroɓe joni kam en ƴamƴamtiroɓe joni kam to mi jafuno mi ƴamata DTT to bisimilla ƴamu jafuno so woodi haalawol ragarewol ngam en jottake ragare taskaram kay tete mi artirta mi sakkitira jafuno tete mi ƴamete to o rammiɗina useni e ɗume ayɓe fulfulde waɗi ɗume ayɓe fulfulde waɗi on kiitortonde kiita ka limtuɗa jafuno bo ƴamal mum ɗo woni ɗume aybe gacce layfi aybe ɗume aybe fulfulde wodani waɗani waɗi on kiitorinde kiita ka limtuɗa Jaɓɓule jakoɗa ƴamtu ƴamugol bagol laɓana yande to ko ɗum i woodi caɗele to mi faami ko Jaɓɓule yiɗi faama jokku hara fulfulde nden ayɓe nde waɗi kiitoriɗande ni ngam ko nde waɗante limtuɗa ɗo fuu sey to goɗɗo waɗi ayɓe nde waɗane ɗum ɗume ayɓe nde waɗi to nde woofi on kaɗa ɗon nde kiitaji ɗi misalu a wi mawɓe mbolwatande goɗɗo hulay wolwugo nde ngam gollirdu muɗum
goɗɗo hulay wolugo ne gay mari ambition ko gikku ko kuma nufay wurtaago darnde siyasa fo wolwatande to holli kayre nden hunde hallunde ne ɗo mi ƴami wona mi faami hala kam ba mi faami ka joni so en paami nana ɗemgal meɗen tan tete to mi jaɓante kadi a arti a timminika a wi en godi gikkuji nyolɗi mi tammani ko gikkuji nyolɗi tan ɓen marɓe gikkuji nyolɗi ɗin kamɓe girata fulfulde bana fulfulde ko wolde yawninde kanjum watta ɓe numira non ngam non mi jaɓanima mi jabake jaɓɓule mi tammani jawabu am waɗi jaɓɓule wakkati wala amma kala ɓanayi yam ha mi yahata jafuno komi wi kam nde waddi gomnati komi wi kam hidde kanko jafuno wolwa ko jafuno wolwa komi jaabima ko yimɓe marɓe gikkuji nyolɗi kamɓe numirta bana tete non no tindiniri woodi yimɓe woɓɓe ɓe ko ngam ɓe ngodi anniya gotka ka siyasi walla bo ɓe ngodi anniya gotka ka laamu kanjum watta ɓe giɗa ɓe kala fulfulde to ngam non min ma mi yiidi e gikku Nigeria joni yahu yeso be ƴamol maɗa na se jaɓoɗa mi waddi haala siyasi ngam haala siyasi kanka go'o nder dalilaji ɗin amma na kanka woni na ka feere maka amma e ka go'o nder maji misalu to en kosi fulɓe gonɓe northwest ɓurna fulfulde ɓuri haalayki to gure pamari so ngam non goɗɗo e hosere haaluki ɗemgal ngal ko ladde en tan haalata ngal so o wona laddejo a wala haaje kala fulfulde ngam non kanko ma joni mo yiɗamo haalal ngal ngam mo ɓadito yimɓe siri ngam non dikka mo haala wongal dow mo haala fulfulde so a tawai dalilaji ɗin ko waɗi goɗan en ɗum ɗa e mentality ɗum ɗo en giɗa kalen ngal meɗen dikka kalen ngal woɓɓe dalilaji ɗin e ɗi ɗuɗi amma ɗiɗi haala siyasi ɗiɗi misalu mbi'en woynaɓe ɓuri taweki to nokkure nden ngam non gonɓe decci e fuu na kangal ɓe kalata kanka ma ɗi ka nder maka e goɗɗi kadi dalilaji ɗen to wakkatuno e woodi e kala dow maji jabo ɗon na min dara e wakkatire wonde jaɓɓule bana a ƴamayno kanko jafuno to a nana min e nder jawal kadi e ragare ɗiyen mijoji maɗa jogiɗa ngam ɓamtare fulfulde nder leydi Nigeria naam ɓantare nde ndenno ma en fu en andi nde arande ni nonno ɗemɗe koriɗe ɗe ko ɗe ɓurdi en fa kanjum woni jangego e haalego e windego to ɗe geɗe tati keɓama wala no watta ɗemgal men yahata yeeso to ɗe geɗe keɓama wala kadi goɗɗo mawɗo biyowo yiɗata haala ɗemgal muɗum to ɗe geɗe njahi leñol yimɓe men ummoytoɓe joni na haala enen ba haala ɓiɓɓe ɓe gaɗa to fa en mahaniɓe ɗemgal ngal hande jango ɓe lowoto lemangal a andi a heɓata ɗoyɗi to lekki rammuki hey to ni towtuki to ta yi a yiɗi keɓa ɗoydi to lekki hey to tawa mawki nden nan ko enen mahantaɓe ɗoydi ndi ɓe suuɗoto jango leñol ngol ko ɓiɓɓe ɓe gaɗa hamɓe dartete to en tigga e ɗemgal ngal hande ko hewta ɓe ngara ma ngal timmi to min ɗum mi yiyat to ni fa ngal feññinama ngal hewti e ngal jange e ngal winde e ngal haale e ngal natti ɗe geɗe ɗe technology fuu jadata e aduna o no woniri ni to ayi en ƴeftingal dow en jaadingal e ɓiɓɓe leñol ngol gaba goo ayi wala salotoɗo ngal wiya ruttoto soɓɓo e mangal wala salotoɗo ngal kadi enen ta faami enen jahata janga wongal ɗemgal bo teddina ngal to ngal ɗemgal bo jajjina ngal ngam barke no andirɗen ngal enen no watta woɓɓe ngarata janga ngal meɗen bo jajjina ngal ayi neɗɗo ta wari a janga e ɗemgal makko e hani a anda tarika makko a anda no mo woniri fuu ɗum ɗon hokkaymo geɗal mo anda ɗum ɗon to mo andima bo mo andi no gonirɗa kala mo yii waɗa ko hana e mo andi ɗum jaka e leñol maɗa amman to na kanjum feññinɗen jaruɗen ɗum towtinɗen ɗemgal meɗen kangal jaɓanoyte en ko giɗɗen laamu hokka en fuu ko kangal ardinten yeeso ka to en jehi en jaada e magal no en soɓɓoto
min kanjum tan mi darata ko ayettama no feewi mi yiɗino kaalen seɗɗa dow ɗemgal meɗen to hewta gollirgo ngam heɓgo ceede amma joni en ngala wakkati mi tammi en suɓa e wakkatire wonde ngam haaluki toɓɓere hertande ngam ekkitoɗen wolde meɗen nde hewta gollango en ngam keɓen ceede nde hewta huwango en nde hewta en naftoronde en kuwa ngam keɓirende ceede ngam keɓirende jawdi sona en kewti non bo nde marata kaajal hakkunde sukaaɓe famarɓe ngam joni kala suka ummi fuu no heɓira jawdi no heɓira ceede to ngam non haani bolwen toɓɓere hertanande ngam ekkitingo ko ekkitago ɗemgal ngal haa hewta en golliraygal ngam keɓirangal jawdi ngam keɓirangal ceede ɗum toɓɓere mawnde toɓɓere jaajunde ngam non mi luggata dow maare Surajo Tete kalimaji ɗiɗi yaago tati en maɓɓa taskara meɗen. Surajo Tete daytake. Hamidou Jaɓɓule kalimaji ɗiɗi yaago tati. En ngala wakkati Allah hewti en warore. Amina. Surajo Tete mi tammi matotiral waɗanimo baale. Mawɗo Jafuno a yettama sanne komi ɓeydata seɗɗa nder ekkitinol ngol kaaluɗa ekkitinol Finde Media Academy nyalde altine sappo lewru 17 ndu ɗum maɓɓay ngam winduki inde non bo ekkitinol ngol fuɗɗay nyalde 15 lewru ndu 17 so Allah hewtini yonki a yettama sanne min andi an woni kadi ekkitinowo ko jagorɗo ekkitinol ngol kadi min gettima sanne e jaɓugo humpito amin a yalɗiri nder taskara meɗen hande amma en keɓa wakkatire wonde ngam ndaren dow fiji goɗɗi ɗi fulfulde e ɓamtare fulfulde a yettama no fewi mawɗo. Allah yaru en yetti sanne on beltonama. Amina. Joni kadi dow darnde kanko mawɗo Muhammad Umar Jafuno Hamidou Muhammad Jaɓɓule gila Kano, Surajo Ibrahim Tete gila Kano, sey minna sey Yusuf kadi mo ɗowi taskara kan kikiɗere nde'e wiyata so Allah hewtini en yonki nyalde ala to warore en ndaray dow toɓɓere wonde Allah yaru en yonki on gettama kadi so taskara ka fottani on mbawi ngeedon ka ngerɓanon woɓɓe ngam kamɓe ma ɓe nana e ɓe gadda mballa maɓɓe no ɓamtiren fulfulde Allah townu fulfulde Allah aynu pulaku on jarama sanne